Pulaar ɗi, ko ɗum ko e ɗemngal Cafaroore ko almaddah, maduhu nabi woni. Comme ça enen ko noon joom ɓen ɗum kala Pulaar noon mantiranno Allah. A o. Allah addi e aduna jaŋde e golle ndewa. Baaba Aadama aawi e hoddiro Allah jaɓa. Ɓaleeɓe e woɗeeɓe ɓurdaani to Allah taga. Caliiɗo fof yeddi goonga majji no jaŋtora. Dado janngu ñimna golle maa ɗe laɓɓina. Ɗala famɗinde ɗe dokke joom men rokki ma. Eeltaama hono ɗe kulle mawɗe ɗe coggata. Faggorɗe ndeena jawdi ma wona nguura ma. Ganndal woni jawdi laaɓal ɗaɓɓu ko mballora. Haajuuji maaɗa e yimɓe ma kala keedana. Immo wakkilo janngu paama nganndina. Jam naata ñiiɓa e leydi ganndal naftora. Kawral woni semmbe baawal waɗde ko paaleɗa. Laaɓ reedu ɗaɓɓa beldal yimɓe e leydi ma. Malaaɗo malna yiita goonga feññina holla ma. Nafoore ganndal he wuurde limtude gasnata. Ñeemtinɗo ganndal wittu golle balle a aamata. Ŋakkaani dokkal Allah ngal he aadee no timmina. O diine jebbilo tan to joom men dandama. Poolaango na jokkoowo enɗam suudu ma. Rew Allah ndeena diine makko ɗe kooliɗa. Seerndaaka leñol ma ngenndi e maadi ma. Tinno wettu ko ɓenni mbinnda hanki ma. Uddaaka janngude ɗemɗe kala ngal kaalata. Waɗ golle moƴƴe ɗe kooleɗa jam nooto ma. Yiɗ jaŋde njiita peeje nafɗe no wuurde ma. Ƴeew yaakoraaɓe e jaŋde koolal ngardina. Mbaawaali ɗaɓɓude njiita ɗemɗe no ñaayira. Nden jumre kaalen no hooko majjere suddira. Njaawen falaade ko ñaayta ɗemngal nokkeɗa. Ngaawen nafoore coñen manoore nde salata. Walde wanna. E faandaare jiɓɓi ɗi ɗe ko neɗɗaagu. He dow goonga jam tigi e ndimaagu. Nan tigi. Fulɓe fof tiiɗno liggora ɗemngal pulaagu, eɗe battane ɗe ngona maleede e manngu. Mi salmini ɓiɓɓe leñol ngol fof. Mi salaaki fewtineede. Bisimilla.